الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جولبي انغاتي درس من كو فاري جولو hande non ko sappoyna yawa ene hawre jeeɗiɗi avril ko adi fof mbede wasiyon e horam e hulde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Nyande sappo e joyi yawa non nde wiya golle men ɗe ɓamte to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, oɗo ñalawma sernaɓe mbi ala dewal Allah spécial, ala korka spécial, ala sadak spécial, ala qiyama leyli spécial, nelaɗo yamirani. Dewal Allah ko Allah wi e nelaɗo wi. Aade wawa fewjande hoore mum dewal Allah. So nelaɗo juuli juulen, so hoori koren, so horani en korata, so juulana ɗum en juulanta ɗum. Sen kewni dewal Allah jaɓetake. Nelaɗo wi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fawradu. Kala kewnude e diine Allah ko jeeyaka tuttoy koye joomum bandiraɓe sehilaɓe. Ɗeɗo balɗe noon ko balɗe jokkere enɗam no wano adanni kadi lutti kadi ha tengte ɗeɗo balɗe jokkere enɗam men. Mbale dossier men e ɓamte to Allah ene golle joɗɗe enen hen ene goni hen. Nelaɗo innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, o ari ko jokkude jikkuji moƴƴi ɗi. Hadith rawahu al Bukhari fil adab al mufrad. Kanko sallallahu alaihi wasallam o wi on gondo e haaju daraniɗo haaju bandum Allah daranomo e haaju makko, rawahu al Bukhari wa Muslim. O wi on ɗon kakkiɗo julɗo ndeysan gannoɗo ne wonde goƴa a hakkirimo Allah hakkirma dange ñande ganduɗa hay goto daranta goɗɗo Allah hakkirma on ɗon alhaali cattuɗo, alhaali siraɗi, alhaali pesirɗe, alhaali ɗereji bandiraɓe sehilaɓe enam. Naafige noon juulata sona tawne aami, sakkotako sona tawne aami, yiɗa sadak yiɗa juulu, enen diine men ko diine sadaka ndiɗo juulu. Allah wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Juulata kene aami sakkoro ko ƴetto mo sakki o ƴetto on tampini min, on mbari min, on tampini min. Allah wi qawlun ma'rufun khayrun min sadaqati yatba'uha adha. Neɗɗo aremane ani ndeysan mbiyam wallahi jafoɗa hikka min ngala, hikka ko soño, hikka min ngala, kono gongol somin dañi so aljamin balluma ɗum ɗo ɓuuri cakkoɗa neɗɗo dokka ɗum kadi jenna ɗum walla ñoha ɗum walla piya ɗum. Enam yo Allah dandu en e nafigagal. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Juulat ken ami jangtota ko Allah, kañum jeyaka e julɓe, jeyaka e heferɓe, wala hawla wala quwwata illa billah. En paata e juulu men bandiraɓe sehilaɓe koye juulu gonɗen, so Allah jaɓima en kal farillaji juulu ma en kal sujude sahwa sen guuri handen. Nelaɗo wi oɗon cikki goto mon walla kabre kam goto mon ene jogui caangol e yesso galle mum, omo ɓufto hen laabi 5 par ñalawma. Oɗon cikki tuude makko ne heddo, ɓe mbi tuude makko heddota ko e juuluji jeyɗi, ko noon waɗata ene mumta bakkar, ene mumta bakkar. Hade tisbaɗo e takkosan, hade juulu e juulu, hade korka e korka, hade umra e umra, ɗiɗo fof hakkundeji mumen ɗon, walla juma e aljuma, hakkunde aljuma e aljuma bakkarde mumta ɗon. Tawi noon jomum rentima bonɗi ɗi jeeɗiɗi kalkoji ɗi bandiraɓe sehilaɓe, bakkatuji jeeɗiɗi ma tubane. Shirku billah, on hande baɗo shirku, hande o golle makko ɓamtarake, tikkodirɓe ɓamtarake. Shirku billah e mbilewu e lornude jinnaɓe, wade ƴiggande jinnaɓe e ñamde kalis aliyatimeɓe, e takkude rewɓe ko mbaɗani, e ñamde riba, e tajji hakkude yimɓe, e dogde ñande wolte. Ɓeeɗo fof ɗi ko jeeɗiɗi bonɗi bonɗi nanuji jeygol. Yo Allah dandu en e jeygol bandiraɓe sehilaɓe. Ɗum noon Allah ko moƴƴo, o waɗni en korka, o waɗni en aljuma, o waɗni en leylatul qadr, o waɗni en hajjo, o rokki en ñalawmamaji ɓurɗi, balɗe ɓurɗe, waktuji ɓurɗi. Ɗum fof ha mo dewal Allah ɓocciri nduɗo lewru fof waɗay nduga lewru, e oɗo waktu fof o waɗa e oɗo waktu. O wi fattaqullaha mastata'tum, kulde Allah no mbawɗon. Ko joguiɗa e gandal ko rewɗum Allah, ko joguiɗa e jawdi ko rewɗum Allah, ko joguiɗa e cellal ko rewɗum Allah. Allah fawani jiya ɗum sona ko wawi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.